Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. باب في أحكام الجنائز. Ɓaawo en yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, laaɓuɗo, lanɗo, handuɗo e yetteede, toroɗen mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, yo juulu e kala wattuɗo batteeji maɓɓe ɗin yangi ka diina, fii ko ɓe yanginoo fii mun kon, Allah tawɗen tawda e maɓɓe. Amin. Si ɗun ɗon feƴƴi, haray dambugal ngal wonɗen e fuɗɗaade hannde ngal ɗoo, ko dambugal haanaangal kadi wattaneede fondo e muuɗum. Ko waɗi ko yaltiroygal kala ko wuuri. Si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko wuuri, dambugal ka yaltiroyta ɗon ko ko wi'etee kon mayde. Ngal dambugal ɗoo ko fii ñaawooje fureeji, maa ñaawooje goykiiji. Wii ko faalɗaa o. Goyki kin ko balangaar ndun, kaa ko furee on. Si tawii furee tumbaaka ka nder goyki, wi'ataake goyki. Furee on tun, si no waali feere, wi'ataake goyki. Kanji ɗin, si ɗi hiɓɓondirii, woɓɓe goo e yimɓe luga ɓen, ɓe inni ko ɗon wi'etee goyki. Kono tajawuzan, fii no haala newora, no wowlee, furee on tun no wi'ee janaza, walla wi'ee jinaza. Goykin tun taw maa balangaar ndun tun, si ndu préparaama, no innee janaza maa jinaza. Hiɗen anndi ko ɗun ɗoo woni fen on kala ko wuuri, ko tagaa ko wuuri. Ɗon woni lannoode nden, ɗon woni timmoode nden. Bee ɗon hewta. Ko on tigi neeɓi joldude ƴawra. Ko on tigi ɗuuɗi aynooɓe wo. Ko on tigi jogii ŋari maa ganndal, maa laamu, maa teddungal, maa cellal, maa moƴƴugol ɓanndu wo. Ko hoɗi ka toowi wo, maa ko jolti wo. Ñannde goo innete kaari maayi. Ngol konngol ngol yaltay e hunnduko luttirɓe ɓaawo ɓen. Ka diina men wi'etee ka Lislaam, hika teddini fii neɗɗo, fii ɓiɗɗo Aadama. No Allaahu daaliri non ka deftere mum, "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Allah daali wonde o teddinii ɓiɓɓe Aadama ɓen, o rondike ɓe, waɗanii ɓe ko rondoo ɓe, ka maayo wo, ka njorndi wo, jooni ka weeyo wo. O ɓurnii ɓe e hoore tagoore nden buy ko o tagi kon, ɓure ɗuuɗuɗe kadi. Ngal ɓural ɗon e ngal teddungal ɗon hattaali e ngurndan neɗɗo on ɗan tun. Ko ɗun waɗi shari'a Lislaamu on eɓɓindirtaake e kala shari'a moƴƴinaaɗo. Ko waɗi shariyaaji ɗi yimɓe ɓen moƴƴini ɗin, taway nokkeeli goo hiɓe annditi piiji haanɗi waɗde ɗin, hiɓe wowli ɗi haa laaɓi, kono wonde hakkille maɓɓe huccana piiji goo, maa hara ɓe faalaaka ɗi ɗin no ronke wowleede few. Tawa le, neɗɗo on no hatonjini e ɗin, imma ka ngurndan makko aduna gaa, maa ɓaawo o maayi. Maa fii ɓanndu makko ndun, maa fii ruuhu makko on. Lislaamu non kañum accaali hay huunde ko tawata nafay neɗɗo on ka ɓanndu makko e ka ruuhu makko, aduna wo, laakara wo. Ko ɗun waɗi defte ɗen fow, on taway ngal dambugal ɗoo no nder ton. Fii ñaawoore fureeji, ɓorde ka neɗɗo on nawni nawnaare mbaru. Haa tuma o wattinoyaa ka qaburu makko, Haa no jawdi makko ndin sennditirtee ɓaawo makko, no ɓiɓɓe makko ɓen ne'irtee, no sonnaaɓe makko ɓen wonirta e nder edda on, taw haa si ɗum timmii, ko honno ɗum ɗon fof feƴƴirta, no paykoy makko haana dankitoreede ɓaawo makko, eɓɓooreeji moƴƴuɗi ɗi o eɓɓunoo, tawi o waawaali ɗi timminde, ko honno ɗin haana timminireede. Du'anagol mo ɓaawo makko, jokkintinna mo on du'a, yahugol juuroyoo mo ka qaburu makko ton, kadi mo heɓii feere kadi toranoo mo ton Alla. Miijitagol moƴƴereeji ko o waɗaynoo kon, wowla ɗum ɗon hakkunde yimɓe ɓen. Hara ko moƴƴereeji ɗi o wannoo de, na moƴƴinangol mo moƴƴereeji. Ɗum ɗoo fow ko wi'etee kon ko timmintinnugol giggol. Ko moƴƴagol e on tigi fayda no wa'i wa si tawii o maayaali. Wano anndirɗen non, hakkunde wuurɓe ɓen, ɓe yahay ɓe juurondira, ɓe jantondiray inɗe, ɓe du'ondiranay, ɓe nafindiray. Ko non kadi, oo ɗoo so maayii, fii kala o surroyaama, Lislaamu on no wi'i fahin wota fii makko yejjite few. Ko yen du'ano mo. Ko yen torano mo Alla, yo Allaahu yaafo bakkatuuji makko ɗin, mawnina baraaji makko ɗin, yanña gaburu makko ndun, jalbina, naadoya mo aljanna. Ko o acciri ɓaawo ɓeynguure e ɓiɓɓe e jawle, ɗum ɗon kadi danke hara yeebaaki boni. Ɗum ɗoo e sariyaaji ɗin alaa ko hewti Lislaam timmugol e ngoo senngo ɗoo. Karamoko men ɗoo ɓe maaki, yo Alla pooɗu balɗe maɓɓe ɗen, moƴƴina battane men en fow. Inna shari'atana, tabitii wonde shari'a men on, walillahi alhamdu, en yetti Alla, ko yettoore Alla foti. O shari'a meɗen kaamilatun ko timmuɗo, shaamilatun mooɓindirɗo, li masalihil insaani, nafooreeji neɗɗanke ɗin fow, fi hayaatihi, ka nder ngurndan makko, wa ba'da mamaatihi, e ɓaawo maayugol makko ngol kadi. Wa min zaalika, no jeyaa e ɗum ko anndinta wonde shari'a men on no mottindiri kala ko nafata neɗɗo ka ngurndan e ɓaawo o maayi, ma shara'ahu Allahu, ko Allahu shar'ini kon, ko o lawɗini kon, ko o yamiri kon, min ahkaamil janaa'izi, immorde e ñaawooje fureeji. Min hiinil maradi, ɓorde ka nawnaare nden siɗi on tigi taho, wal ihtidaari, haa hewti ka ngirbugol, ila dafnil mayyiti, haa hewtoya ka surrugol mayɗo on, ɓay o maayi, fi qabrihi, ka qabru makko. E ko tawti ɗum ɗon, min iyadatil maridi, immorde e juuroyagol nawnuɗo on, ndaaroya mo, du'anoo mo, nelda mo, muññintinna mo, heccinɗinna mo ɓernde, wa talqinihi, e lonngingol mo konnguɗi moƴƴuɗi ɗi o haani wowlugol, taho fii kala hewtaali, en tanƴinaaki hewtugol mayde makko. Anndintinna mo inna haa jantagol innde Alla, mawnina Alla, juula e Nelaaɗo Alla, jannga Alqur'aan, waɗa du'aa, jortoo yurmeende Alla nden. Haray ɗum no moƴƴi, no haani, hara toujours yo on tigi wi'u, "Laa ilaaha illallah, ashhadu an laa ilaaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Yo wi, "Subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaaha illallah, wallahu akbar, wa laa hawla wa laa quwwata illa billah." Sifa wano ɗum, si on tigi yahii juuragol nawnuɗo on, yo anndintin mo sifa ɗin, yo lonngin mo ɗin, maa kamɓe wonɓe takko makko ɓen, yo ɓe lonngin mo ɗin, hay si hewtaali taw ka o maayata. Si wonii non ɓattike, ngirbugol ngol hewtii nokku go tanƴinaama ɗoo, ko lajal ngal woni e timmude ɗoo, o lonnginee non lonnginannde sakkitiinde nden, ɗum ko lonngingol mo konngol ngol Nelaaɗo maaki, mo ngol ɗon konngol woni sakkitoode haala muuɗum ka aduna ga, o naatay aljanna e yurmeende Allah. Si ɗum feƴƴii, o lonnginaama ɗum ɗon, o wowli woo, o wowlaa woo, kono An longinɗo mo on ya jogii baraaji muuɗum. Kanko longinaaɗo ɗum on, so waawi wowlude, ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa kon, haray o heɓay no jortaa ko ko wi'aa ɗoo. Si o waawaali wowlude, kono o nani, o nanugol ɗum ɗon tun kadi haray baraaji no e muuɗum. Si woni o tinni, wa taghsilihi, e lootugol mo, wa takfinihi, e hasingol mo, waɗangol mo kasange, wa salati alayhi, e juulugol mo, wa dafnihi, e surroygol mo, wa ma yatba'u dhalika, e ko jokkitata ɗum ɗon, min qada'i duyunihi, wano yoɓugol ñamaale makko ɗe o ñawlinoo, o heɓaano feere yoɓugol haa o maayi, wa tanfidi wasayahu, e siiñugol wasiyeeji yamirooje ɗe o yamirnoo ko moƴƴi, waɗa, si mi maayi, on waɗay, ittay e jawdi an ndin, waɗon huunde kaari. Maa eɓɓooreeji moƴƴi o eɓɓuno, o wi'aali yo timmine, o sikkuno o timminay, kono lajal ngal lombi hakkunde ɗon, timmintinnugol ɗin moƴƴereeji. Wa tawzi'i tarikatihi, e senndugol jawle ko acciri ɓaawo kon, senndira ɗum no haani senndirde non, hara ko haanuɓe henndaade ɓen henndii ɗum. Wal wilayati ala awladihi sigar, e wonugol kalifa, dankagol, ƴettugol responsabilité, aynugol fayɓe makko tosoyɓe ɓe o acciri ɓaawo, ɓe tawata waawataa aynude hoore muuɗum, waawataa dankaade hoore muuɗum, waawataa waɗande hoore muuɗum piiji goo. Ɗum ɗoo fow, sariya Lislaamu no yamiri, ɗum ɗoo fow ko ko nafata neɗɗo on ɓaawo o huccitugol, o iwa e ɗan ngurndan ɗoo, o yaha e ɗama ngurndan to. Nafoore nden no sennditaa hakkunde wonɓe e waɗde ɗum ɓen, kamɓe wuurɓe ɓen, baraaji ko ɓe heɓata kon, e nafoore kanko mayɗo wonaaɗo e waɗanere ɗum on, woni ko ka du'aaji makko, ka ɓanndu makko tigi, woni ko e ɓeynguure makko ko acciti ɓaawo. Qaala al Imaamu Ibnul Qayyim, o almaamiijo ɗoo wi'eteeɗo ni, o maaki, ko e karamokooɓe kummaluɓe ɓen o jeyaa, yo Allaahu yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof, naatda en aljana enen e maɓɓe. Wa kaana hadiyuhu sallallahu alayhi wa sallama, woniino peewal makko ngal kanko Nelaaɗo, ma'ana laawol makko ngol, sunna makko on, fil janaa'izi, ka fureeji, no ɗum wattinirtee non, akmalal hadi, ko ɗum ɗon ɓuri timmude kala peewal ngal ɓiɗɗo Aadama on feewirnoo. Mukhalifan, himo lunndinoo kanko ka peewal makko ɗoo, ka sunna makko ɗoo, fii wattingol ɗii fureeji, himo lunndinoo li hadi sa'iril umami, e laawi, maa feewe, maa fewtalle denndanangal moftaali attinooɗi mo ɗin. Mushtamilan, ngol laawol makko ɗoo, kanko no mooɓindiri, ala iqamatil ubudiyyati lillahi, e darnugol maa ñinnugol maccinɗinnanagol Allah Ta'ala toowuɗo on e fii ɗii fureeji ɗoo, ala akmalil ahwali, alhaaliiji ɓurɗi timmude ɗin. Maccinɗinnanagol Allah e ɗii fureeji, ɓorde taw e yahugol ndaaroya nawnuɗo on, ko Allah yamir ma, si a yahi a waɗi, haray a woni holli Allah ko a maccuɗo makko, a jaɓi ko o yamir ma ko. Lonngingol fure o e wonɗo e mayde on kadi, konnguɗi ɗi Allah yamiri ɗin, Nabi sallallahu alaihi wasallam yamiri ɗin, ɗum non kadi ko maccinɗinanagol Allah. Lootugol mayɗo on, hasingol mo, juulugol mo, du'anagol mo, surroygol mo, dankagol ɓeynguure makko nden ɓaawo makko, yoɓugol ñamaale makko ɗen, senndugol jawdi makko ndin no sariya on walliniri ni, ɗum ɗoo fow ko dewal, ko maccinɗinnanagol Allah. Taw si no woodi e sariyaaji luttuɗi ɗi neɗɗo moƴƴini, waɗanooji neɗɗo on sifa ɗum ɗoo, o harnaali Islaam. Wa alal ihsaani, laawol Nelaaɗo ngol, peewal makko ngal no moftunoo kadi moƴƴagol lil mayyiti, wonande mayɗo on, wa mu'amalatihi, e gollondirgol e mayɗo on, bima yanfa'uhu, kono nafoya mayɗo on, fi qabrihi, ka qabru makko wo, wa yawma ma'adihi, e ñande immitagol makko yiltoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. No nder ton, Min iyadatin, immorde e juuroyagol mo, du'anoo mo, wa talqinin, e lonngingol mo no winɗen non konnguɗi moƴƴuɗi, wa tathirin, e laɓɓingol mo ɓanndu ndun, laɓɓina kadi eto haa ɓernde nden laaɓa, lonngina mo konnguɗi tawhiidi, wootinɗingol Allah, pottingol ka ɓernde makko ton shirku e bidi'a, wa tajhizin, e heblugol mo, prépara mo moƴƴi, ila Allahi ta'ala, faade ka Allah, ɓay o fokkitii ka Allah, yo taw hara nde himo yaha ka Allah, hara himo moƴƴina haa moƴƴi, himo loota haa laaɓi, himo waɗana kasangeeji, himo urna, e himo torana Allah. Ɗum ɗo fow ala ahsanil ahwali, e ko ɓuri moƴƴude e alhaaliiji ɗin e nooneeji ɗin, wa afdaliha, ko ɓuri mawnude e majji. Fa yaqifuna sufufan ala janazatihi. Kamɓe julɓe ɓen ɓe daroo, ɓe waɗa saffuuji, saffuuji fii juulugol fure makko on. Yahmaduna Allaha, hiɓe yetta Allah e nder ko ɓe darii ɗon kon. Wa yusnuna alayhi, ɓe manta Allah. Wa yusalluna ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hiɓe juula e hoore Nelaaɗo Allah on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yas'aluna lil mayyiti al maghfirata war rahmata wat tajawuza. Hiɓe toranoo mayɗo on yaafuyee e yurmeende e yawtanegol faljereeji. Summa yaqifuna ala qabri, refti ɓe daroyoo non kadi ka qabru makko. Yas'aluna lahu tasbita, hara hiɓe toranoo mo ɗon Allah, yo Allah tabintinan mo jaabawol ɗaɓɓaangol ngol, hara ko ngol o jaabi. Summa ziyaratu qabrihi, refti ɓaawo ɗum kadi aroygol juuroyo qabru makko ndun, wa du'a'u lahu, e toranagol mo ɗon Allah, hara na tororgol mo ɗon Allah. Ɗum ɗo no nandi, o wi'i, kama yata'ahadu, wano ƴewtorta, wano ndartirta, alhayyu, neɗɗo wurɗo, saahibahu, ɗimmoojo makko wurɗo on, fi duniya, ka aduna. No wa'i tawana non. Ngal jokkondiral ɗo hakkunde wurɗo on e mayɗo on, ko ko linta ɗo no wa'i ta fayda wa jokkondiral hakkunde wurɓe ɓen kañum kadi. Summa al ihsanu ila ahli al mayyiti, refti e moƴƴagol non e ɓeynguure mayɗo on, wa aqaribihi, e ɓattondiraaɓe makko, siɓɓe ɓattondiraaɓe makko ɓen, wa gayru zalika, e piiji goɗɗi goɗɗi mayɗo on haana waɗaneede fewndo adota o wattineede e ɓaawo o wattinaama ka ɓeynguure makko. Ɗum ɗo tindini wonde sharia lislaamu on no muuɓindiri nafoore neɗɗanke nden fow ka ngurdam makko e ɓaawo mayde makko nden. Wa yusannu, no sunninaa, no yiɗaa, no moƴƴi, al iksaaru, hebbingol, min zikril mawti, anndutugol mayde. Wal isti'daadu lahu, e heblanagol mayde nden. Heblana, heblana honɗum, heblana mayde nden honɗum? Wonaa townugol kuuru on, wonaa ɗuɗɗingol gardi on, wonaa semmbingol baase ɗen. Ko honɗum o hebloranta mayde nden? Bi tawbati, ko tuubugol, minal ma'asi, e goopi bakkaatuuji ko woni e waɗde kon. O tuuba, o rutto e ɗum, o accita ɗum, o haɗa hoore makko ɗum ɗon. Wa raddul mazalimi, e jonnutugol tooñeeji tooñanooɗi, ila ashaabiha, ka jeyɓe ɗi ɓen. Tooñeeji kon tigi tooñunoo kon woni ko jawdi goɗɗo o ƴettunoo, ko teere goɗɗo o jattunoo, o piwno goɗɗo, o warno goɗɗo, kala ko o wannoo o tooñunoo, ko wiyetee mazalim, ko jam'u mazlam, ko kala tooñe ko neɗɗo on waɗi, ko tawata haanaano waɗde ɗum goɗɗo goo, o etoo, o jonnita ɗum, si ko gaske o jonnitata, si ko jawdi yo jonnutu. Si tawii na jawdi ko o bonuno mo innde, maa o ɓisuno mo, maa o lorrino mo dow goɗɗum goo, yo ɗaɓɓir mo yaafuyee. Yo waɗ ɗum ɗon, ko ɗum woni heblanagol mayde nden, wal mubadaratu, e heñagol waɗa, bil a'mali salihati, golleeji moƴƴi, qabla hujumil mawti ala ghirratin, ko adii mayde nden yanugol e on tigi, tawa ko saanga welsindaare. Ala ghirra, ko tawata on tigi eɓɓana, welsindi mo sikkana fewndo ɗo. So en ndaari wano o almaami mo sifiɗen ɗo, fewndo ko o jonnaynoo deuxième imam on ɗe saabiije. O sikkataano ɗe saabiije ɗo arta e junngo makko haa fooma. Fewndo ka wi'ayno goɗɗo aranay lan ɗo bimbi, men yaha e haaju on, o sikkaano ko nde mayde. Idan, ado mayde nden yande e hoore makko, hujum ko atakugol, ado mayde nden atakugol on tigi e hoore hara on tigi eɓɓana o weltindaaki, o wi'ino moƴƴi yo on tigi annditu mayde nden sowno wo sowno. Yo heblano nde kadi, yo wonu prêt, yo haɓɓu saaku makko kun o jogo. Yo jogo biye makko on ka junngo, imo anndi vol on felletti o tultata. Si vol on arii kadi wiyataake vol on acci on tigi. Yo prépare ɗum ɗon ŋeña. Yo moƴƴin ɗum fewndo wo fewndo. Si o weeti yo tanƴino o hiirata, si o hiiri yo tanƴino o weetata. Wallahi, julɓe Allah, mo tawata ko ɗum ɗon woni e haqqille muɗum, ko nii o wa'i, tanƴinɗen on tooñay goɗɗo nii tun, piya mo, ma jatta jawdi makko, ma soka mo, ma jatta teere makko, ma yana e teddungal makko. O mo ɓannitii mayde nden, lajal mayde nden, o moƴƴinay golle makko ɗen. Mo juutinii tama o wii ngin tanƴinike siwa, o inna yo mi profiti fewndo ɗo. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Allah maaki, "Aksiru, ɗuɗɗinee, min zikri hadimi lazzati, anndutugol fii mayde nden. Ɗuɗɗinee anndutugol fii mayde nden." Fili ade ton ko njowo ɓen, tu goto ɗen no selli. Cheikh, on no wiyetee Ibn Hibban e Hakim e woɓɓe goo ɓe ni hadis on no selli. Wa hadimu lazzat bidhali huwa al maut. Ko wiyetee hadimu lazzati hara ko dhali on, hadimu na harna hadimu. No woodi riwaya hadimu, hadimu ko liɓata, ko yirbinta. Hadimu on ko mayde nden tigi, tigi, tigi. Hadimu on, fayin ko mayde, no wi'ee mayde non, ɓay mayde aray, tawa goɗɗo no wurnutuno piiji, no eɓɓi eɓɓooreeji, no waɗi ɗum, a taƴa ɗum nde wootere. No sukkinoo, no maɓɓii, ko lewñi, no muyta, no muyta, no muyta. Mayde nden ara tetta ɗon. Ɗaɗo maaki hebbine anndutugol mayde nden. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah maaki, "Istahyu min Allahi haqqal haya." Herse Allah no Allah haani hersirde non. Maa ɗum herse Allah haa ka hattoyi hersugol Allah. Qala, fillotooɗo o wi'i, "Qulna, menen sahaabaaɓe ɓen, min wi'i, ɓay Nelaaɗo ko ɓe sahaabaaɓe o fewtuno, o maaki ɗum, o maaki, herse Allah haa ka Allah haani hersugol ɗon." Ɓe wi'i, "Qulna, ya Rasulallah, hey, ko an yo Nelaaɗo. Inna, no menen, nastahyi, meɗen hersa. Walhamdulillahi, ko yettoore Allah." Tigi yawa. No wakkili, no hersa. Meɗen hersi Allah moƴƴi. Alhamdulillahi. Naatenen ɗon woni problème o. Qala, Nelaaɗo maaki, "Laysa dhalika. Laysa dhaka." Wonaa ɗum ɗon mi faani. Aw wonaa ɗum ɗon tun. Walakin al istihya'a min Allahi haqqa al haya'i. Ko woni hersugol Allah haa ka Allah haani hersugol ɗon, ko mi sifantoo on ɗoo ko. Mo wa'i non haray o hersi Allah no Allah haani hersirde non haa ka Allah haani hersugol ɗon. Honɗum? An tahfaza ra'sa wa ma wa'a. Ko nde hiwata hoore maa nden, ayna hoore maa nden, e tere ɗe hoore maa nden mari ɗen. Noppi ɗin, gite ɗen, kinal ngal, hunnduko kon, ɗenngal ngal bi maana. Ɗee ɗoo tere, etoɗaa hara ɗee ɗoo waɗaali ko hersinoyta ɗe yeeso Allah. Hara a gollitiraali ɗee ɗoo fii yeddugol Allah, ɓay ko neemaaji nii, ko moƴƴereeji nii, si gootum e ɗee ɗoo iwi, haray ella njano yaltiti. Si ko noppi ɗin nanugol ngol acci, maa ko yi'ugol ngol acci, maa ko foofugol ngol satti, maa ko ɗenngal ngal woni mbobo, ɗum ɗoo fof haray woni ella. E jaka non, ɓay ko neemaaji Allah, ko moƴƴere Allah, wota ƴettu ɗii neemaaji ɗi Allah neemin maa, himo ɗali ɗi woɓɓe goo, ƴettaa ɗi yeddira Allah. Idan hiwuɗi. Ɗon woni goo. Wal batna wa ma hawa. E hiwgol reedu ndun, e ko reedu ndun bakondiri kon, ko reedu ndun ko woni nder ton kon, faaleeji tun woni ka nder reedu. Faalaa yarde, no faalaa ñaamude, no faalaa muytude, no faalaa dakumitaade. Farji on e reedu ndun, Nelaaɗo maaki mo danndaama bone ɗin ɗon ɗiɗi. Bone farji makko on, awra makko on, dakmutugol mo ka o haanaaka dakmiteede. E reedu makko ɗum o ukkaali nder ton, o unti nder ton ko haanaa untude. Haray Nelaaɗo maaki ni, mi ƴettanay mo garanti si tawi kadi o hiwi ɗenngal makko ngal. Bi maana haray moƴƴere nden o ɓattoyike. O wi, honɗum watti ɗon? Wa zikral mawti wal bila, e anndutugol mayde, anndita kadi hiɗɗoygol, ñoloygol, tawa ɓanndu ndun ñolii, gilɗi ñaami, ɗaɗi ɗin taƴi, ƴi'e ɗen wuuɗi, yaho yaha tawa hay meemuɗaa ƴi'un kun, kun muncitoto ka junngo maa. Yaho yaha tawa hay kun koy ƴiwoy ɗon a yi'ata, tawa si a yurnike qaburu on a yi'ata ton hay huunde, a sikkay goɗɗum waɗanooka ɗon. Ɗum woni albila, hiɗɗugol, rappugol, lannugol fes, annditaa ɗum. Ñannde goo, tawoyay ko e ngayka wonɗaa, tawa mo yurnike ka nder ngayka yi'ataa batte maa few. Wa man arada al akhirata taraka zinata dunya. Nelaaɗo maaki mo faalaama heɓugol laakara moƴƴo on, ɗum ko aljanna e hasboore moƴƴere e yargol weendu Kawsara, daɗa yiite. Mo faalaama ɗum, taraka zinata dunya, o accay cuɗaari ngurndan aduna ndi dagaaki ndin. Nelaaɗo maaki, faman fa'ala dhalika, mo waɗi ɗum ɗo, faqad istahya min Allahi haqqal haya, haray o hersiri Allah no Allah haani hersirde non, haa ka Allah haani hersugol ɗon. Sahaabaaɓe wi, jaka naa no men sikkirnoo non. Hannde hersirooɓe Allah nii ɓen e nder tagoore woodunde nden fewndo ɗo, ɓen ko seeɗaaɓe. Ɓen ko seeɗaaɓe. Sullatun min al awwalina wa qalilun min al akhirin. Ka lawɓe no ɗuuɗunoo, kono ka sakkitiiɓe ko seeɗa. Hadisi on ɗo hino selli, ko Tirmidhi filli mo e Hakim, Ibn Abi Shayba, e Bazzar, e Imam Ahmad, hadisi on no selli ken. Awalan, ka aranun ɗo e ɗe ñaawooje fii fureeji, ahkamul maridi wal muhtadari, ko ñaawooje nawnuɗo e ñaawooje mo mbaru nangi, bi maana wonɗo e ngirbude. Ihtidar, ay alladhi fi siyaqil mawti, ko mo tawata fewndo ɗo jooni ko habbaama jooni ɓe inna saa'i on hewti. Ɓe yalta tun, e ko honno accirɗon ɓe? Ha! Wonkii kinno ɗon, kono koko nanɗen wo. Ɓen ɓe mi acci ɗon, mi faalanoo ka arde wuri, mi neeɓata, ɓe mi yiltito, ɓen ɗon accataako. Ɗum woni al-muhtadir. Maa tawa fuɗɗike gertaade, fuɗɗike damputude, fuɗɗike faɗɗeede haa wonde ɗiwta, nodde haa wonde wiya. Tawa gite ɗen fuɗɗike farndilaade, nguufo fuɗɗike yaltude ka hunnduko, tuta ɗen selbi watti joorondirde ara haa hippo ka daande ga, tawa sinaa goɗɗo fitti wata fittande hoore mum. Tawi haa tawa juuɗe hannde kadi sinaa goɗɗo ƴetti junngo ɗo wallini ɗo wawata. On wiyete al-muhtadiru. Laaɗo maaki, wa idha usiba al-insanu bi maradin, si neɗɗo heɓi nawnaare, ɓayle heɓay. Laamu haɗata goɗɗo nawnugol, jawdi haɗata goɗɗo nawnugol, ganndal haɗta goɗɗo nawnugol, jaahu haɗta goɗɗo nawnugol, keccu haɗta goɗɗo nawnugol, hettaare haɗta goɗɗo nawnugol. Ɓay hiɗen yiide lamɓe jeyaaɓe e peyiiji ɓurɗi développaade, ɓurɗi jogaade labtaaneeji wawɗi ñawndude nawnaaje. Hiɗen yiide ɓen hino nawna, ronka, masinji branché e muuɗum, tawa ko ɗin masinji fooftirta. Yaha ɗon, yaha ɗon, haa tawa ɗum ɗon fof gaynata, haa inne haa awa hannde excellence kaarijo maayi. E président kaari, ministre kaari, wanno ɓe fuɗɗo noon wowlude ko honɗum o wanno, ko honɗum waɗano fewndo makko. Kirti karta wowle, kono tawa feere alaa. Labtaneeji e docteur ɓe e lekkeele e militaire e ɗum ɗon fof danndaali on tigi mayde nde. Danndaali mo nawnaare nde. Si tawii nawnaare heɓii noon neɗɗo, honno ngo haani waɗde? No woodi buy ko o haani waɗde. Naɓiren ɗi ɗo seeɗa seeɗa. Ara noon ɗum, fa alayhi, no fawii mo kanko, ko o fuɗɗorta an yasbira nde o muññotoo muuseendi nawnaare nden, wa yahtasiba, o jortoo heɓugol baraaji ko o muññii kon muuseendi nde nawnaare. Ɓay Nelaaɗo no maaki, si julɗo o heɓii muuseendi, o muññike muuseendi ndin, ndin muuseendi ɗon wonay sabu bakkaatuuji makko ɗin ɓooree. O wi'i, albala'u, nawnaaji e tampereeji e sonjaaji seerataa no siñii julɗo, haa nde ɗi accitoya mo tawa himo laaɓi pos, o alaa bakkaatu hay gootum. O wi'i, nokku goo ɗi albala'uuji e nawnaaji e tampereeji e sonjaaji, ɗi hoɓɓitay bakkaatu on honka ɗum saama, wa si tawii leggal yoori, haako mum kon fof yoori, ñonngilike, nduluuru henndu ari ɗon, rewi ɗon, sammini fof. Idan yo muñ, yo hasbitor ka Allah. Hasbitorgol ka Allah ko wi'gol nde nawnaare ɗo ko Allah woni ko liɓi nde e hoore am. Ko kanko kadi anndi ko sabu honɗum o liɓiri nde e hoore am. Ko pelletti ko ɗum ɓuri mi moƴƴande. Ko pelletti ko kanko kadi waawi nde ittude. E si tawii mi muññike ɗoole kadi, Allah towniray sabu nde nawnaare ɗo darajaaji an ɗin, o ɓeyda baraaji an ɗin, o fukka bakkaatuuji an ɗin. Wala yajza, wota on tigi wonu wippitotooɗo, ɗenƴotooɗo, maƴoowo. Wa yaskhata li qada'illahi wa qadarihi, haa o tikkana, o seytinana ñaawoore Allah nden e hoddiro makko ngon. Wonoygol, min mi anndaa nde nawnaare ko honɗum jokkirimmi. Mi anndaa ko honto ɗum iwri. Min mi anndaa ko honɗum mi waɗi Allah. Min miɗo nawna tun. Min mi anndaa ko honɗum waɗi ɗum ɗo. Mi anndaa. Seytina, ñaaɗa, mettina. Ɗum noon tawa ko mettini kon ɗum ittata. O wi, wala ba'sa, ella alaa, an yukhbira an-nasa bi illatihi wa naw'i maradihi. Ella alaa nde o yeetoo yimɓe ɓen nawnaare makko nden e noone nawnaare nden. Illa ko muuseendi, ko nawnaare, ko tampere. Oyna tension an no monti, hakkillan ene tourna, reedu no muusanno, hoore nden no muusude. Miɗo tampiri ni, ɗum ɗo e ɗum ɗo no nanngimmi. Torki Allah yo Allah ndikkinan. Ko e nder yaynugol min nawnaaje ɗen wonde on tigi heɓata ko tindina ɗum lekkeele ɗen. Kono, ma'a rida, ko wondude e weltorgol bi qada'illahi, ñaawoore Allah nden. Wa shakwa, e wullitagol ila Allahi, faade Allah Ta'ala o toowi. No wela Allah haa ka jiyaaɗo makko nawnaare heɓata ɗum, on tigi hara no insinoo Allah, Allah sellinan ko an woni sellinoowo on. Allah moƴƴore an cellal, a moƴƴorani an cellal ko ɗuuɗi, ittanan nde nawnaare ɗo. Ko neɗɗo wullata ka Allah kon hara no wela Allah haa. Wa talabu ash-shifaa'i minhu, e ɗaɓɓugol cellal lekki nde nawnaare ɗo. La yunafi sabra, ɗum ɗo luutondiraa e muñal wi'angal ngal to. Wonaa yo wi kadi jooni ɓay mimo muññi. Awa, o wowlataa wurin hay ko muusa tan. Wurin hay o ɗaɓɓataa lekki few. Bal aksu dhalika, ɗum ɗo ko wiɗen ɗo ko matlubun no ɗaɓɓaa e makko shar'an ka shari'a wa mustahabun no yiɗaa. Fa Ayyubu alayhi salam, annabi Allah wi'eteeɗo Ayyubu on, kisiyee woni e makko, naada rabbahu, o noddino jeyɗo mo. Wa qaala, o maaki, anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Min dey Allah, min dey lorra memii lan, nawnaare memii lan. Ko an non ɓuri wawde yurminde kala yurminoowo. Ko an ɓurata yurmeede yurmeteeɓe ɓen fow, maanaa yurminan, ndikkinan. Ɗum ɗon hollaano wonde o muññaaki. Annabaaɓe buy wullitike ka Allah. Wa kadhalika, ko wano non kadi, la ba'sa, ella alaa, bittadawi, e ñawndorgol, bil adwiyatil mubahati, lekkeele dagiiɗe ɗen, ñawndiiguuji dagiiɗi. Bal accu, dhahaba, yahi, ba'dul ulama'i, yoga e karamokooɓe ɓen, ila ta'akkudi dhalika, faade e tentugol ɗum, ñawndorgol lekkeele dagiiɗe. Hatta qaraba bihil wujuba, haa woɓɓe goo karamokooɓe goo ɓattinoyi ɗum waɗɗagol, wonde si on tigi nawni, o ñawndorgol lekkeele dagiiɗe fayda no waɗɗii wurin. Faqad ja'atil ahadithu bi isbatil asbabi wal musabbibat. Gonɗi hadisaaji ari tabintinnuɗi gollitirgol sabuuji sabimbinnooji dagiiɗi ɗin, sabimbinnooji cellal, sabimbinnooji kisal, sabimbinnooji keɓal, sabimbinnooji daɗal. Hadisaaji ari tabintinni ɗum wonde neɗɗo on yo ƴettu sabuuji dagiiɗi ɗin, kono non wonaa yo waɗu haqqille makko e on sabu ɗon tun wonde ko on ɗon watta. Wal amri bit tadawi, hadisaaji ɗin yamiri ñawndagol. Wa annahu la yunafi at-tawakkula, ɗum ɗon ngol ñawndagol ɗon, ɗum luutondira, riiwa, raɗaaki, pottinaali yowagol e Allah, fawagol e Allah. Kama la yunafihi daf'ul ju'i wal atashi bi ta'ami wa sharabi. Wano woniri non, duñaali kadi pottinaali yowitagol e Allah. Si tawi neɗɗo on weelaama, pottinirgol heege ngen ñaamugol. Maa si on tigi ɗonɗaama, ittirgol ɗonka kan yarugol. Si on tigi ɗonɗaama, o yahi o yari, si yo ɗonka kan iwu, tindinaa wonde o fawaaki e Allah. So o weelaama, o ɗaɓɓi ñaametee dagiiɗo o ñaami, tindinaa wonde o fawaaki Allah, o yowitaaki Allah. Jooni kanko haaju makko o, ko ñaamugol yarugol. Ko wano non kadi si on tigi nawni, ɗaɓɓugol lekkeele dagiiɗe ɗen, tindinaa wonde on tigi fawaaki e Allah. Ko Allah tigi wi'i yo on tigi waɗ ɗum, yo ɗaɓɓu ɗum, yo anndu non ko Allah woni sellinoowo on. E o nawnuɗo ɗo, ko ɗum ɗo o haani waɗde. En gaynaali ko haani waɗde kon. Kono, jon nawnuɗo on kadi ko honɗum haani waɗde? Nawniraaɗo on, kippuɗo nawnuɗo on, kanko kadi ko honɗum o haani waɗde? Himo haani yanganaade o nawnuɗo ɗo fodde taaga makko. Yanganagol mo ngol ko nokkeeli ɗiɗi. Ko yanganagol mo telen ka ɓanndu fii no cellal ngal artira ka ɓanndu, e yanganagol mo fii ka dewal, fii wota dewal makko ngal bonu, fewndo ka o ɓuri hatonjinde e dewal ɗon. Ɓay no gasa ko ɗon woni timmoode nden. Al umuru bil khawatim. Piiji ɗin ko timmoode nden ko ɗon ndaarete. Ko honɗum wi'etee, ko honɗum waynondiranoo? Ɗo, o wallitoo mo fii laɓɓingol mo, si o yawaata laɓɓinde hoore muuɗum, si hewtii juulugol. O walla mo no o juulira. O walla mo hara o ñawndiraali mo ko harmi few. Ko heewi e dankotooɓe nawnuɓe ɓen, telen senngo dewal ngal, telen senngo finnde nden, ɗon hara ɓe weltindi ɓe haajaaka. Ko maafini ɓe, ko ordonnance mo docteur on winndi on, ko honno kin lekki heɓorta. Ko maafini ɓe, ko si nawnuɗo on inni no faalaa ko ñaametee maa ko yaretee, ko honno ɗum heɓoroyta. Ɗum ɗon ɓe adondira e muuɗum. On taway woɓɓe no kippi nawnuɗo ɗiɗo, tato, nayo. Ɓe wonda e makko yontere, jonte ɗiɗi, lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, tawa ɓe etaaki feere no o juulira, tawa lebbi tati fof o juulaani. Kamɓe ɓe sikka julde ko yamiraa ko selluɗo tun, mo sella, ɗon no yowaaki ɗon o hay so juulaani. Ndaaree timmoode bonde. Wona noon o lutta e nden nawnaare ɗon. Himo jogii yaadi e waktuuji 50, waktuuji 100 ɗi juulaaka. Tembete pat e hoore majjere bulawyaagal wonɓe mo e dankaade ɓen. Honno waɗoyta ɗin? Ko attetee ndaaraneede neɗɗo on yawmal qiyaama e golleeji makko ɗi o gollunoo ɗin ko julde nden. Fuɗɗoyee tun are haa ɗon tawe. Timmoode nden moƴƴaani. Si julde nden moƴƴaali, ko lutti kon ndaarataake. Ɗum ɗoo on ko huunde hulɓiniinde. Kala no neɗɗo waɗi e nawnaare, tanti haqqille makko ɗen no woodi, himo anndi no hiirirta, no weetira, no farli e makko yo o juulu e alhaali mo o waawi on. Si ko yo joɗɗine o ɓaare, yo joɗɗine o ɓaare, o juula ka o joɗɗina o ɓaaraa ɗon. Si mo waawi joɗɗinaade hoore makko o ɓaaro, yo joɗɗine hoore makko o ɓaaro. Si mo waawi joɗɗaade feewa, ko o jooɗo feewa. Si tawi hay ɗum fof ko yo waalo. Yo waalo o wattira, yo waalo o ajjito. Si tawi o waata ajjitaade, yo wattir ka senngo makko ñaamo. Si tawi naa ɗum fof, no o waawiri wo yo gerdu non. Si mo waawi janngude, towna ko yo janngu, o towna ka jannde feññintee. Si tawi o waawataa ɗum, yo suuɗu. Si mo waawi townugo juɗɗen ka o waali ɗon ko townuɗo ni, Allahu akbar. O anniyo ɗon o jannga. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin. Aɓe. Allahu akbar. Subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Tahiyyatu lillah, salawatu lillah. Salamu aleykum wa rahmatullah. Salamu aleykum. Si mo waawi ɗum. So waawata, hay si tawi ko yo ɗuman ɗum waɗa ni. Beru ko on tigi mari feere kon ko ɗum ɗon Allah lanndii mo. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Kono boy no sikka si hewtii ɗon haray Allah yaafike tan, ɗum no mo ɗaɓɓiraaka e hunde. E ɓe. Ɗum ko faljere. Ɗon ko ella nawnuɓe ɓen e dankotooɓe nawnuɓe ɓen. Ella goɗɗo goo, karamokoojo on no wowloyay ɗum yeeso ɗoo. Ka ñawndagol. Buy no timmirde ɗoo no kaaniri. Timmoode si Allah yaafaaki, ko pellet on tigi naatay ka yiite. Tawa ko ɓe timmiri ko e hoore shirku. Ko honɗum tampini en? Ko hiɗen haɓɓiti si goɗɗo nawni ko bee o ndikka. Woni ko ka henti rewa, woni ko ka ñonki rewa. Ko ɗum si jooni si goɗɗo nawni o yahi ka laptaana, ɓe waɗi écho, ɓe waɗi radio, ɓe waɗi scanner, ɓe waɗi analysation ji ɗin ka ƴiiƴam, ɓe ndaari ɗum ɗa e ɗum ɗa, ɓe inni men yiyaali, hay fof ko négatif yalti. Ko inna pellet nde ɗo no musanmi ɗo. Ɗo no musanmi. Goɗɗo goo inna jooni, hee, kori yahe kadi ka waɗe ka gollitire lekkele ɓale ɗen. No yaha gasa, ɓe yaha ka ɓe ceɓe, ɓe ɗaɗi, ɓe ɗumana ɗum kadi ronka martude. Goɗɗo inna, ha, on yahay ka ɓe karamokooɓe goy. Menen meɗen anndi siɗɗo amen no nokku kaari, o nawno sifa nde nawnaare tigi. O yangi ɗo, o yahi Dakar, o yahi Maroc, o yahi ɗo e ɗo. Kono ko nde o yahuno e hoɗo kaari, o nokku kaari, o yiɗi toon e Sayku Sa'idu Sow, ka ɓen waɗannoo mo ɗon, awa ko watta kon. Ko ɗon o ndikki. Na ya anndi ko hanki men wayrindiri. Awa, yiɗo non, mi wolanta mo. Na mi kam TV ko hanki waɗi. O wiima goɗɗo no muusa mo. A sikka on nawnuno. Awa, jooɗe ɗo ɓay on yo haɓɓitino onon, yo wiide onon. Awa, ñawndo tawi so harmi onon, ko woni o, ko harmi, ko harmi. Awa, a ndaaray ɗon. Goɗɗo goo kadi aroya, watta ɗum. Sikkito kita. Wonti ndikkoyi, tigi toro to Allah yaafiye. Si woni ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego, njeɗɗo. Fayda, ɓe wii, wo ɗuuɗugol nanugol huunde waɗay haa gomɗinande hay sinaa nde goonga. No gasa, ka o wiino jona walla ɗaŋa, mi yiɗa e maɓɓe. Ɓe yetta mo ɗon, jigiri gagara ɓe naɓa. Ɓe wiilo e Ceerno Saydu Sow. Ko honno musse ko felen ɗo, ɓe naɓe, o ɓe joɗɗinane fayande. O ɗo so joɗɗinanaaka fayande gasata. Ɓe joɗɗino fayande ɓe inna ko yo looto balɗe jeɗɗi, ɓe inna ɗen balɗe jeɗɗi noon na yo juulu. Wallahi no woodi yooɓe. Ɗen balɗe jeɗɗi noon na yo juulu. Ma na yo salligo. Awa. Na yo looto longal. Ɓe ɗaɓa ɓe inna so ko yo fewtu hirnaange, o gerdani, o gerdani, o ñeɗɗira ɗum ɗo, o naɓira ɗo, o warrani, o warrani, o immo, o taaro ɗum, o fayande nden laabi tati, o yalta hara o yeƴƴitaaki. Awa. Ɓe yaha ɓe waɗoya ɗum. Ɗo gasa Allah jarribo ndikka. E batte yaade yahno ɗon. O fiɗino jooni, o hoolike wonde Ceerno Saydu Sow ɓe ɗo kan. Kanko kadi hannde kadi o woni e démarteurjo. Kala mo yino beccal mum no muusa, pempal nangi ɗum inna Ceerno Saydu Sow. Ɓen ɓe ittira ɗum o bullal. No gasa, i, o ndikki nden ɗo, ɓiyoya pat nawnaare goo. Ɗo e wiye naɓe ka Ceerno Saydu Sow taw laawi no. No gasa o yaha o maayoya ton. No woodi immiiɓe yahi ka jalanji watte ton, o anndi no woodi e nokkeeli goo, wano Bisaawo ɗo, wano Boke ɗo, ɓe ina ko ñawnirooɓe jalanji. Ko honɗum woni jalanji? Ko shirku laaɓuɗo, pot fof no anndi kan, ɓe ina ko jinna, ma ko rawhaniyanko, ko shirku min aala darajat. Shirku ɓurɗo toowude. Yaha toon, e loote piiji ko goɗɗo wo annda ko honɗum winnda nder ton. Mocce, waɗane piiji, wattire ni, waɗane ɗum, haɓɓane ɗum ɗo, walline e ɗum ɗo, loote e ɗum ɗo. Ɓen ka ɓe yahi toon kan haa ɓe armaaki juulugol wona. Woɓɓe maaya toon, wattine toon kadi. Miɗo anndi musidɓe amen heewɓe ɗum yanngoy ɗon, ɓe maayi toon, ɓe surra, ɗum tawi artirtaake. Woɓɓe goo artire. Woniino balɗe jeetati yontere. Ko shirku tun, ko shirku tun, yimɓe shirku tun jokki fii muɗum. Fii julde alaa, innde Allah alaa ka wowleede. Adde no inne awa ceerno ko almaami e men, men ko ceerno kaari awa ko fii wattingol ɓe. Waɗa noon honno ɗo. Ndaare timmude ɗum ko ñiide. Neɗɗo fof ene anndi, haa to jina exemple ji. Hiɗen anndi heen fof ɗo. Ɗum waɗi, waɗitike. Nawneeɓe ɗo naɓee ka, mbileeɓe ɓen. Mbileeɓe anndaaɓe ɓee ɗo kanko mbileyaagal ngal tigi, ɓaleyaagal ngal tigi kadi woni ko gollitirta. Ɓe yaha ɓe ñawndoo, wonde jaasa ɓe arta, ɓe hewta toon fuɗɗitoo ɓe maaya. Wonde jaasa wona haa neeɓa si ɓe maaya. Woɓɓe maaya toon, woɓɓe maaya e laawol. La ilaha illallah. Yo Allah ko en timmoode moƴƴere. Wallahi, ko ko wiyetee tawhid, mo heɓi ɗum haray o heɓi ko ɗaɓɓetee kon fof. Sa anndi kala ko heɓu ma ko Allah waɗi. Kala ko faɗuɗaa ko Allah woni okkoraali ma. Ko goɗɗo eɓɓan ma ko boni wo si Allah hoddiraali hewtataa ma. Ko goɗɗo anniyani ma moƴƴere wo si Allah hoddiraano a henndataako. Haray a rewtirike dongal tiiɗungal. Ɗum jooni kala sabu mo ƴettuɗaa on ɗon sabu martaali, aynoya Allah woni hoddiraali. Ande a tete tante. A yahi ka labtaani a ñawndoyi, a etike ette ɗen fuu. Martaali, Allah hoddiraali ɗum ɗo ɓay na be nawnaare be obligatoire nawndo be ndikka. A waɗi du'aaji ɗin, ɗi Nabi sallallahu alaihi wasallam du'oraynoo ɗin, ɗum ɗon kadi ɓuttinaali. Ko Allah woni hoddiraali. A moccitori Alqur'aana on, ɗum ɗon kadi ɓuttaali. Ko Allah woni hoddiraali o ɓuttu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nawni haa o maayi. Ko hombo luttuɗo nawnta ronka mayde? Ko ka hombo yahata haa ronka mayde few, lutta ɗo? Wallahi, ɗum ɗo hino waɗeede. Jama on no waɗde. On anndi seytaane, telen ka shirku ɗo, fayda, ɓurɓe ɗuuɗde ɓe, so tawi tawhid no woodi seeɗa, himo habbi ma nokkel, himo turan ma gantanji nokkel ɗiɗi. Tuma faalaɗaa huunde haa woni ko cellal, woni ko laamu, woni ko jawdi, woni ko curbaajo, woni ko ɓiɓɓe. A faalaama haa a feeti fayda. O inna, ha, a heɓayno huunde kaari. En mbaɗa fodde huunde kaari le. Mo habbi ma ɗon. On tigi reway jooni hay laawi toro turtooji. Annda, ɗum annaa ɗum, annda hees. Ɓe en jimi kaari, ɓen waɗaniima huunde kaari, waɗi huunde kaari. Ɓen fuufa e fulɓe jogii. Maa tuma hulɗaa huunde, haa Honno daɗirta? A huli kaso, a huli baasal, a huli nawnaare, a huli mbile, a huli seytaaneeji ɗi, a huli kulle jemma, a huli bolle, a huli unsotooɓe, a huli uumooɓe. Ɗo kadi, kono mi daɗirta ɗo, kono to mi rewata ɗo. Ɓe on ɗiɗaɓɓa hijaabu dey. Hijaabu. Hijaabu, kono ɓe watta hijaabu. Karmo ko Saydu Sow ɓe, en ɗo jaabana. Ɓen no ɓe jonna goɗɗum ko faandorte. Ha, ɗum, min ɗo mi yi'aali taw ka woopi. Sabu kulol ngol, nde fay won tigi, an tigi yo rew ɗo tun jooni, a jonti daɗi ɗum ɗo, alhamdulillah, en yeeso ndaara no moƴƴintinira tawhiid o. Yahay ka ustaas ɓen kadi on tuma tigi fuɗɗitoyo kitaabu tawhiid. Tawi, aren ka darsu meɗen ɗo. Karmakojo men on o maaki, "Wala yajuuzu tadawi bi muharramin." Dagaaki ñawndorgol ko harmi. Si on ɗum karamoko en. Lima fi sahih, sabu ko woni kon ka deftere Sahihul Bukhari, an Ibni Abbasin, itta e Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, annahu qaal, wonde kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Inna Allaha," tabiti wonde Allah, "lam yaj'al," o waɗaali, "shifa'akum," cellal mooɗon, "fima harrama alaykum," e nder ko harminani on kon. Si tawi Allah harmini huunde haa o gayni, o waɗi nder ɗon kadi ko sellinta, haray o jiɓi en. Hiɗen faala woɗɗitaade ko haɗi kon, kono hiɗen faala heɓde cellal ngal. Haray woni waɗee, ta on waɗu. Allah watta ɗum. Yimɓe buy non, no yayde ɓe na, "Hay beere koni, hey, nde beere, menen ko men woni yaride beere Europe ɗo. Si a yaraali ɗum, jaangol ngol nawnita, heɓe bronchite." E reedu ɗum kadi ga jaangol waɗay ga, feteki ɗin waɗiray ni, wattiray ni. Beere, ɓe na, ko ɗum ɗo mo woni ɗo, ko oddata be o mema hen ken o. Sina ɗum o ñaway. Buy no en na, "Ay, awa, meɗen jogii muusu ƴi'e. Awa, min nani innde won ndonndu ko lekki muusu ƴi'e. No dagii ñaamugol." Wo mo ñaami teewu on, o wujike ɗum ɗa, o wujike ɗum ɗa, haray o ndikkay. Anndi ton non, ko ɓuri heewde kon, ko haalaaji taraw tun. Fayda a yi'ataa wiiɗo ma min mi waɗii mi ndikki. Ko min nani wonde ɗum si waɗaama. Min haa hannde mi yi'aali goɗɗo ɗo wi'immi o ñawndorii ndonndu o ndikki. Ko mi nani, mi nani tun. Idan, ko Allah harminani en kon, o watta cellal e muɗum few. Wa rawa Abu Dawuda wa ghayruhu an Abi Hurairata radiyallahu marfu'an. Abu Dawuda e woɓɓe goo filli, itti e Abu Hurayra hadis townaaɗo haa hewtinaaka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha anzala ad-dawa'a wa anzala ad-da'a." Nelaaɗo maaki wonde Allah cippini ñabbeeli ɗin, o cippini lekkeele ɗen, ñawndiiguuji ɗin, o cippini kadi ñawji ɗin. "Wa ja'ala li kulli da'in dawa'an." O waɗani ñaw kala lekki ko ɗum ñawndorte. Hadis goo no addi, "Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu." Annduɓe kin lekki ɓen, ɓe anndi, ɓe anndaa ɓen ronki anndude, kono tawi ndenawnarɗo alaa lekki. Fewndo fof no wuufi wonde sida alaa lekki, cancer alaa lekki, wii yi'aaka taho. Kono no mari lekki. Ko lekki kin woni anndaaka taho, yi'aaka. No woodi nawnaaje buy woodunooɗe ɓaawo ɗo, ɓe inna ɗe alaa lekki. Jooni ɗe heɓiino lekki. A wi jakay ɓe wi ɓe yi'aali lekki. Naam. O wi, "Wala tadawaw bi muharrami, bi harami, wota on ñawndor non ko harmi." Wa fi Sahih Muslim, ari ka deftere Sahih Muslim, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil khamri, wonde sallallahu alaihi wasallam maaki fi beere nden, o maaki, "Innahu laysa bi dawa'i." E beere wonaa lekki. "Walakinnahu da'un," kono ko ñaw. Pellet, jokkuɓe ɗum ɓe no anndi ɗum ko ñaw. Ñaw dey. Wa kadhalika, ko wano non kadi, yahrumu, no harmi, at-tadawi, ñawndorgol, bima yamassul aqidata, kono meema finde julɗo on bonna nde. Wano honɗum? Min ta'liqi tamaimi, wano haɓɓitagol ma wengugol e muɗum moolorteeɗi. Tamaim ko jam'u tamima. Tamima ko kala ko neɗɗo ƴetti haɓɓi e muɗum fii yo daɗu ma fii yo heɓu. Woni ko teebenwol, woni ko baakanwol, woni ko talkuru, woni ko piɓol, kaka koyɗe haɓɓa, kaka densere haɓɓa, kaka busal, kaka junngo, kaka honndu, kaka daande, kaka sukundu, kaka ɓernde, kaka keeci, no gerdaa wo, no yowaa wo, ka yowaa e ɓanndu ndun, on tigi waɗi ɗum ɗon. Wonde ko ɗum ɗo no tanƴina, no faandore, wonay lekki huunde kaari. Ɗum ɗo haray finde makko nden memike. Ɗin ɗon moolorteeɗi almustamilati, hiɗi mooɓindiri no e nder majji ala alfadin e konnguɗi shirkiyatin, shirkuyankuuji laaɓuɗi fof. Aw asma'in, ma innde majhulatin ɗe anndaaka fii mum. Aw talasin, ma ñiiƴti ñartaare. Talasin. Ani kaatime no winndaa, no altindira, no deesinaɗaa, no ɗum ɗaa, no townaa, ɗum ɗaa, no jolnaa. Adaduuji no waɗaa e honno, to no waɗaa haa, ɗaa no waɗaa jiim, to no waɗoyaa raa, ɗaa no waɗaa ɗuma. Ɗaa no waɗaa haglal, haa sin, sin, sin. Sifa wano ɗum inɗe ko goɗɗo anndaa, ya barhuutu, ya tamaruusu, ya sifa ɗum, no winndaa ton, no winndaa ɗum talatin. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e talki. Si a fontii talkuru ndu, no gasa yi'a ton aaya Alqur'aana. No gasa yi'a ton konngol Aarabu, wi'ugol, "Man kataba haada wa allaqahu naja min kulli sharrin, aw wajada min kulli khayrin." Kono yalli ko ɗum ɗon tun tawata ka nder talkuru ton. Ko heewi kon ɓe adday aayeeje Alqur'aana ɗen dow gaa, awa on tuma non ɓe waɗa plan d'action on ley. E waɗa handasa mimariya, e pooɗa yanareeji goonga tayyib. Ɓe siifa ɗo, ɓe artira ɗo, ɓe siifa ɗo, ɓe waɗa ɗo, ɓe taƴina, ɓe taƴintinna, ɓe waɗa ton adaduuji. Limooje ɓe inna ko yollugol. Si yollaama ɗo. Ha, sa yollike ɗon an, sa yolli, an tigi a yollike. Mo duumike e yollugol ɗum haa mayde ari tawi mo e ɗum, o yolloyto yiite jahannama koy. Talki ɗin, teebenji ɗin, baakanji ɗin, ton faala. Fonte, on taway alaa ton Qur'aana laaɓuɗo pos. Goɗɗo wiino, goɗɗo hano tawi talkuru, to teebenwol no waali tun, ngol jili o haɓɓi tun. Wat an haɓɓitoɗaa teebenwol ngol, a anndaa ko hombo ɗumani. O inni ko woni ɗo ko si ko heɓugol ma fii daɗugol. Ko seede ɗum bonnay memay aqida julɗo on. Si tawi jooni a yahi jooni ka Ceerno Saydu Sow, ɓe moƴƴinaniima ɗo ko hijaabu. Ɓe waɗi teebenwol, baakanwol ɗo. Ɓe inni sa fokkitii noon, sa ƴawi oto ko ya iru haa ŋaɗa. Kono ŋaɗiri wo, kono hijaabu on nanngiri. A immike ɗo jooni, a fokkitii telimi ɗo, hannde menen ko ton ka wiyetee Luuɓa. Waɗi tournant, tournant ji haa. On yahi haa ka tournant sakkiteeɗo ko on ɓuri peemude. Fere wi kut. Ngal waɗi tugge ture, ngal diwi, ngal diwtike, ngal diwi, ngal diwtike, ngal diwi, ngal diwtike, haa ngal hewtoyi ley. Ngal waɗi, ngal ajjitike. Yimɓe dogi ari, awa, fureeji yaltiniraama to, barmuɗo yaltiniraama to. A yalti a taari, ko min ni, kon to min. A tawi mi ŋaasa, a ŋaasa. Batti mi accaara ɗum ɗo. Wallahi maaɗa, ɓernde maa ko yahata ko wonde, en yetti Allah, Allah danndii lan ɗo. Ndaari ɓee ɗo yimɓe no maayi, woɓɓe no barmi, ko min tun woni ko daɗi. Ko ɗum ɓernde maa yahata ka koygol, ha, e karama ko Saydu ɗaynaano lan. Honno e mum? Awa, ko ɗo noon woni ko wi'etee kon, ko ɗo Allah ayni. Si a heɓii musiiba, fii no daɗiraa o musiiba, ko honto ɓernde maa ne attu dogude, yowoyoo ɗon, tama'u hun heɓoo. Maa si a daɗi, ko honto ɓernde maa nden yahata doga wonde ko ɗum ɗon woni sabu haa mi daɗi? Ko ɗon Allah addi. A naɓi ka Ceerno Masaydu Sow, a rewa ko toon yaar ɗon nani. O wi, Aw kharazin, maa hara ko koɗe. On anndi goɗɗum no ka maayo. Wo jambata o ni, no ko ɗum goɗɗum e moƴƴinta goɗɗo o ceede, ko ɗum ɓe pirata ceede, ɗum wiyetee kharaz. Aw khuyutin, maa hara ko gaaraaji. Aw qala'ida, maa hara ko koɗi. Aw hilaq, maa hara ko taari haa huttiti. Hilaq ko ko tawata no taari haa huttiti. Teebenwol naati ɗo, baakanwol naati ɗo, e honno wiyetee, ko waɗetee ka daaɗe paykoy koy ɗo waɗee teenirkun sila, maa ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗee seedere, maa waɗee ƴi'um, maa waɗee goɗɗum goo. Ko yurmi ko ebba banu Adama wonde no lo'a. Ƴi'al busal gertogal. Woɓɓe no ƴetti ɗum, no haɓɓi ɓoggi, faɗi ɓikku muuɗum. Min ene ngal ƴi'al ɗo ko ƴi'al honno? Ɓe ni ko ƴi'al gerto. Min honɗum woni nder ton? Mi yurni, mi tawi hay huunde alaa ko nder ton. Ngal gertogal ngal danndaano hoore maggal hirtegol. Ngal no waawi danndegol ko paykun mooɗon ɗo masiibo. Ko neɗɗo no ɓe wii ken on ko ƴoyre kono ken ketima ken on tayre no ton. O wii tulbas ɗum ɗo no ɓorne alal adudi, no ɓorne ka ɗuma junngo ɗo, ɗum wiyetee adudi. Kono ka densere junngo ga. Aw zira maa ka fuutorde ɗo. Aw gayri ma nokku goo. Nokkeeli goo so a yii, si goɗɗo a yii nokkeeli wano musidɓe amen men Sénégal ga. E ko toon men ɓuri, ko ɓen toon men ɓuri yawaade, ko suñu gallañ. E on no wiyetee seerɗa ɓen, awa ɓay ɓen noon ko kalɓe amen. Si a yii on tigi no ƴette ɗo, ka ɓernde ɗo tawa teebenji no naɓa haa e ɗo, fanɗi o hara ɗi 10, 15 no ɗo. Ñande goo mi goɗɗo no waɗi teebenji, tawi ko bus. Ɓeɗo yeey noon meɗen fusa kaaƴe, ko men fusooɓe kaaƴe on tuma si tappa o beton. Ɗum noon ko tunte moolnaaɗe foteeɗe fayda wa nde juulirde ɗo, min ƴawata e muɗum, min ƴetta undugal njandi, min tufa, min tufira nokkeeli buy, min ƴetta o ɗuma honno wiyetee faya. Min ƴetta faya on, min unta nder ton, ɓoggol no woodi, naɓe haa to ɓoggi ɗi hiɓɓindiree, naɓoye haa to min kattita on ɗo, min liɓa ɗon, min doga. Jooni si aray haa ka sennditoyo noon, ko ɓe jooni jokka, gay kon ko si yahi fewtoto, si wi'oyi ɗum jin, ay ɗo. A sikkay ko Amérique e ɓeya nanngodiri. Ɗon noon, tawi menen groupe on tappooɓe kaaƴe ɓen fof ko goɗɗo no ɗon, ko kanko ɓuri tampude. Ñande goo noon o ɓorti, himo yanani ɗon hayre mo fusa. Mi tawi ɓorde ka ɓernde ɗo, haa hewti ka dote makko ga, ɗum ɗo fof ko teebenji no haɓɓa. Min mi jaatigi, ɗiɗo teebenji ko dongal ɗum wonan ma. Ɗum fini, fini wax. Moye ni, ni muy jëriñ. Muy jëriñ. Ni yéen rek la, dongal ɗum. Ah, yéen. Man de, seen affaire bi xaw ma ko. Onon, on affaire mo menen, min annda, onon ɓen Fulɓe Fuuta, menen annda affaire moɗon. Ene wonde kadi Fulɓe Fuuta, waɗooɓe ɗum, waawuɓe ɗum kadi. Tawi oɗo hakkille ɗen nan, mi ombaani. Tawi hino ɗiɗo, mi anndi ɗiɗo ko waɗira ko fii heɓugol e fii daɗugol. Kono ɗum fof, hay huunde mum alaa ko heɓi. Allahu musta'an. Yu'taqadu fiha, tawa no fiɓe e ɗin, ashifa, wonde ɗi sellinay, wa daf'ul ayni, ma ɗi pottinay gite bonɗe, wal bala, ma ɗi pottinay albala'uji, sumugol cuuɗi, yanugol otooje, ma ɗum, hata e woɓɓe no waɗi talki e teebeji e bakanji ka otooje muɗum, ma waɗi toon paɗum boobo no wengi ɗum leyga. Min kam mi yeyno ɗum, kono mi ɗum si nokki ɗen taksiije ɗen. Ko Sénégal no ɗuuɗi, kono hari ɗo kadi no woodi. Taway toujours paɗum boobo no wenga ka ine ɗuma, ɗum ɓaawo ka pont, ɓaawo aray kun yeeƴo ɗo nandi. Nandi yani ko yo Allah, ɗo tangal yanu ɓay, yani paɗum boobo no toon. Hay ɓe boobo woni e muɗum no yande. Hay ko boobo on tigi. Wallahu musta'an. O wiri ma fiha, sabu ko woni e ɗum ɗo, min ta'alluqil qalbi, yowagol ɓernde nden ala ghayrillah, e ko wona Allah, fi jalbi naf'in, fi ɓannugol nafoore, aw daf'i durrin ma pottingol lorra. Wa dhalika kulluhu min ash-shirki, ɗum ɗo fof ko e shirku jeya, aw min wasailihi al musilati ilayhi, ma hara ko e laawi hewtinooji shirku on. Hay si kañum o ka fuɗɗoore na shirku, kono woɗoya jooni sabu haa kañum tigi wona shirku. Wiyen ko Qur'aana laaɓuɗo on tigi windi. Waɗi talkuru ma waɗi teeɓenwol ma waɗi bakanwol. Jooni ɗum no kañum na shirku, wiyen na shirku. Kono waɗoyay jooni haa ɓernde maa nden tawa ko ɗon yowi. Tawa si a fokkiti faya jooni a yejjitin ɗum, a yiltitoto. E mi accita ɗum. Sa kam. E hadde, e so habbe lan ɗo. Habbe lan mbiɗa ari ko honɗum, e ko goɗɗum, ko mi yaata ɓaawo ɗum ɗon. Doga, jooni a anndi haqqille ma no waɗi wonde, sa naɓa yaadaade non haray a daɗata. Wonti shirku. Idan woni wasiila, woni ƴanngal fi hewtogol shirku on. Wa min dhalika aidan at-tadawi inda al-musha'widhina. Ko e ɗum ɗon kadi no jeyaa ko harmi ko ñawndoyagol ka ɓe wi'eɓe musha'wid ko piyon karamo ko baatini. Min al-kuhani, immorde e ndureeɓe, wal munajjimina, ma ndaari ɗo ɓe koode, ndaara hoodere, hoodere ma nden no jalbi, e hoodere ma ko hoodere laamu, e hoodere ma ɗo ko hoodere jawdi, e hoodere ma ɗo ko nahis, hoodere kata, ko be walleɗaa. Ɓen oy woni munajjimun. Almuhim munajjimuna ko yettooɓe yimɓe gunndooji. Sa yahi ɗo, haray rawani an ko ɓen ko ga fewtiri. Huunde kaari waɗay. Sa ƴetti o ɗo, huunde kaari waɗay. Sa warrini, huunde kaari waɗay. Ɗum woni munajjimin. Wa saharati, e mbile ɓen fof. Wal mustakhdimina lil jinni, e gollitirooɓe jinnaaji ɓen. Taw si ɓe moccooɓe ɗo kadi, meɗen ɗo, taw si ɓe ɗo kadi, ɓe fof hara e gooto naata nder ɗo. Captage. Hein? Min jooni mi sikkitike moccooɓe men ɗo buy nani. Mi sikkitike moccooɓe men ɗo buy. Moccooɓe goo, ko ƴettu mbaadi sunna, fii no ɓe pooɗira haqqille yimɓe ɓen. Ɓay jooni yimɓe buy fayde no dogude ka Ceerno Sayidu Sow en to, fayde jooni buy fayde a anndi ɗum, ɗayne ɗen ɗuuɗi, jampaaji ɗen ɗuuɗi, ñaamdu ndun ɗuuɗi, penaale ɗen feeñi. Kono jooni no wiyeɗaa wanno woodi moccirooɓe Alqur'aana e Sunna. Mi tawi jooni ko ɗum client ɓuri heɓarde, acciti waare fotayde ni. Woɓɓe ay buumi rewɓe mum ɓen. Waɗi dolo kunda, kunda. Bismillahi rahmani rahimi. Arɗa alan sa nani du'aaji e korto kartaare. Kono, yaho yahano go alto ɓe to no, an ko a jokkaaɗo. Enen, gorko ɓaleejo. A haɓidaani e gorko ɓaleejo. Mi haɓiti e gorko ɓaleejo, ko men baaba gooto. Waɗi goɗɗum, naɓi iroy nokku goo, ɗi waɗiriɗaa, watitiriɗaa, naɓiriɗaa, artiriɗaa. No ɓeya rew ka dambugal njanal, ɓeya rewoy ka fenêtre, ɓe fottoy ka salon. Goɗɗo ɗe balɗe ɗo, no mandati ko diktin ɗo, goɗɗo e min. Wo ko moccoowo, sa yahi o yettoma taw 4 millions, 3 millions. Wo fiiju ɓay o lannal taw anndeede. O inni wo hee, minen ko sunna on. Docteur Mamadou, Alhaji Boubacar Ndiare, minen ɓen fof ɓe lanndike ɓe ko min jokki ɗo ko si no moƴƴi, ɓe fof ɓe wii no moƴƴi. Ma woɓɓe maɓɓe adii ɓiɓɓe mum ɗo min mocci ɗo. O anndi wa mamu kadi ko ɗum o hennayno ɗo. E fewndo ko fuɗɗi ɗo tun. Minen docteur Mamadou en janngidi. Ee, meɗen hoolondiri. Ɗum noon mi yi'ataa mo, mi annda ko daneejo maa ko ɓaleejo. Haa hannde mi yi'aali. O aray o anndara. Si o heɓi client ko baya, mo anndi kanko, mo anndi ka mi woni, mo anndi mi. O tappoyo o rewoya ka tenki wan. O cippoyo ley to, o wonta hay makko fiyo tan e yiidu. Awa, muraɓe no hulɓini. Jooni, on anndi o albala'u ko Allah ɗuɗɗiniri fewndo ɗi seytaneeji yanugol e yimɓe, tentini jiwɓe ka lekkolji, ngol moccugol, ɗuuɗugol moccooɓe no tawa e mum. O anndi kanji ɗi anndi marti, kanji ɗi anndi marti, te ko ɗi faalano ko bonnugol aqida yimɓe, ɗi heɓi laawol muɗum. Jooni ko ɗi tappoɗa ton o yana. Jooni moccooɓe ɗuuɗi jooni, yimɓe ɓe buy ƴetti ɗum ɗon jooni waɗi métier, awa no rewta ɗon jooni, awa ɗi kanji ɗi heɓi ko ɗi faalano ko. Awa sino woni toon seeɗaaɓe moccirooɓe sunna, kono heɓike toon buy, ɗi tawata ko seytaane ni ɓe woni gollitirde. Kala ka on tigi ari o wowli ɗum ɗo, won ko huunde kaari nanngu ma, ko oɗo waɗu ma ɗum ɗo, ko fenaande. Yeetir ma no anndi ko wirni, o fenay. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Wii ɓe annda, naa ka asama, naa ka leydi, hay gooto annda ko wirni so wonaa Allah. Goɗɗo inniima ɗo, huunde kaari warini ɗum. Watta ɗen fondo de, emin naalta en min moccu. Moccoren Alqur'an, Alqur'ana ko cellal ɓanndu, ko cellal finde, cellal ɓernde. Kono jillindirgol ngol moƴƴa. Bal min ɓe won ƴettuɓe ɗo dolokke sunna, dolokke mbaadi ndi mbaadi sunna woni e waggol ɗiɗo gatareeji. Ɓe miɗo tanƴini, ɓe no jogii bakkaatu, no jogii bone ɓuri karama ko lasiraari, ɓe jooɗii, ɓe wii menen ɗo ko lasiraari on hino ɗo, ara o ko ɗum. Parce que kamɓe, sa yaha, taga wala bayyina, ina anndi ka wonda yaade ɗon. Ɓeeɗa noon, ɓe waɗu tamwi, ko bonooru ɓorni nguri nagge. Yaa, ɗa ko nagge, kono si on weddodii, jaka ko bonooru. Anndi ko ɗum janforgol diina kan, ñaamira diina kan. Hee, ko Allah wii ɓe kon dey, to ɓe yeeyi fenaande nden, ɓe watti goonga. To en sikkuɗo noon tun ko karama ko baatini ɓen tun ma yeeyooɓe e ittooɓe goonga watta fenaande, itta fenaande, watta goonga ka tribunal ma ka ɗum. Ɗum ɗo kadi ɗo a ƴettugol mbaadi l'islam, suura, fiiwa hoole, tawa ya anndi ko janfa faalɗa ko fii no martirane. Ɓay ɗo kadi hay accon hakke, hay njulaaɓe goo, sensooɓe goo, waɗooɓe ni e piiji goɗɗi goo. Ka ɓe tawi jooni ɓay yimɓe sunna ɓen ɗuuɗi, hiɓe jogii moyenji, ɓe sooda ɓe ɗumannoto. Hiɓe anndi ko mo ɓe hooli o ɓe yahata ka mum. Woɓɓe ko ɗum accitiri mbaadiji ɗi. Ko ɗum wiyetee al intihal, yani wujjugol mbaadi, wattana hoore mum ndin mbaadi, tawa jeyaaka e ndin mbaadi. Ɗum kadi yo yimɓe rento ɗum. Allah ɗo annoye mo anndi. Fewndo nde accita waare nde. Ko miijiɗa haa acci, a yaaciti waare nde, ma raɓɓinɗa dolokke on. Mo anndi koy. Ko ɗum ɗon o yoɓete koy. Wonaa critique arta ko arata yeeso ton kon. Ko ɗum ɗon fowɗata ko naa ɗum. Kanko mo anndi. Huɓɓoode nden, anniye ma on law, ko yo mi manipule ɓe, yimɓe ɓen, ko yo mi bonnu haqqillaaji yimɓe ɓen. Mi holla ɓe ɗo wonde min ko mi neɗɗo diina, ko mi neɗɗo holniiɗo, ko mi ɗumanniiɗo, ko mi ustaas, ko mi docteur. Awa, haa mi henndo jawle maɓɓe ɗo mi waɗa moy, ma mi waɗa goɗɗum ngol. Wallahu almustaan. O wi'i, fa aqidatul muslimi, finde julɗo on, ahammu indahu min sihhati, ko ɗum ɓuri haanude maapinde mo, hittude ka makko, e ɗi cellal makko ngal taw. Ka, ɓay ngal cellal ngal duumata. Wa qad ja'ala Allahu shifaa fil mubahati annafi'ati lil badani wal aqli wad dini. Gonɗi Allah waɗi cellal ngal e nder piiji dagiiɗi ɗin, nafooji ɓanndu, nafa haqqille, nafa diina. Wa ala ra'si dhalika al-Qur'anul Karim. E ko hoore ɗin ɗon dagiiɗi ɗi cellal woni e muɗum, hoore majji on taw ko Alqur'an. Wa ruqyatu bihi, e moccitorgol Alqur'ana on. Wa bil ad'iyati mashru'ati, e du'aaji shar'inaaɗi ɗin. Qala Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim o maaki, ko ɗo wonɗen e darde, inchallah, ɓe gani haala kan ɗo. O wi, wa min a'zami al-ilaji, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e ñawndiiguuji, fi'lul khayri, gollugol ko moƴƴi, wal ihsanu, e waɗugol moƴƴereeji, wa zikru, e jantagol innde Allah, wa du'a'u, e du'agol, wa tadarru ila Allah, e lorrinkinagol ko Allah, wa tawbatu, e tuubugol ko Allah, wa ta'siruhu, batte ɗum ɗon on, ko ɗum watta batte effet mum on, a'zamu, ko ɗum ɓuri mawnude, min al adwiyati, e ɗi ñawndiiguuji luttuɗi, woni pikiiru, woni comprimé, woni nasi, woni talkuru, woni keɓe, woni ɗaɗi. Al mubahati, lakin kono, bi hasabi istidadi nafsi wa qabuliha, ko fodde préparation wonki kin e jaɓugol wonki kin wonde ko Allah watta lekki e huunde nden. O anndi jooni yimɓe ɗo no moccitora Alqur'an, cortewol gootol. Ɓe fof ko seytaneeji ɗin nanngi ɓe. Ɓe moccitora Alqur'aana, simoore wootere. Oɗa Alqur'aana on ndikkina mo, oɗa ronka ndikkinde. Ɗon ɗum ka finde ga, oɗa no hooli, ay ko jaalol Allah ni. Si mi waɗno ɗum Allah ndikkinay la. Oɗa no, ah, ɓay nani ɓe, ɓe moccike, ndikki, ɓe moccike. Mi yo mi ndaari ɗum ɗo kadi. Wala ba'sa bit-tadawi bil adwiyati al-mubahati ala aydi al-atibba. O wi ella ala ñawndorgol kadi e lekkele dagiiɗe ɗen e juuɗe docteur ɓen, al-arifina annduɓe docteur yaagal, bi tashkhisi al-amradi, e diagnosticgol, bi tashkhis ko yi'ugol, ko waɗugol haa yaltita. Shak, ko royta shak neɗɗo. Dani ko physique, ko yi'oto. Tashkhisul marad, ko ɗaɓɓutugol nawnande haa yiita nde. Ɓe na diagnostic ma honno wiyetee, gasi. Comme visite e ɗuma, almuhim. Ɓe ɗaɓɓutugol nawnaaje ɗen, wa ilaajiha, e ñawndugol ɗi, fil mustashfayaati, ka labtaaneeji, wa gayriha, e ko wonaa ka labtaaneeji. Ɗoo non, wota en sikku ko talku ndun e nasikin e piɓol ngol tun harmi. Kompirimeeje ɗen e pikirji ɗin no waawi kañum kadi harmude. Si tawii a fiɓii haqqille maa ɗen wonde ko ɗon lekki kin woni, ko ɗum ɗon tun ñawndete, haray woni shirk. Ko yaa fiɓu ɗum ɗoo ko mun e ƴettirde ko ɓay Allah yamiri yo mi ƴettu sabuuji dagi ɗin, kono non ko Allah sellinta. Si tawii ko lekki kin tun sellinayno, yimɓe nawnataano nawnaare wootere, ɓe yaha ɓe waaloo e labtaane gooto, e chambre gooto, dankoy fewtondirkoy, dokteerjo gooto ara, ñawnda ɓe, ñawndira ɓe lekkeele goote kadi, oɗa maaya, oɗa ndikka. Ka. Donc, so on tigi fiɓii ɗum ɗon, haray alhaali makko on boni. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hisin finde men nden taw. O hisina ɓalli men ɗin, o hisina leydi men ndin, o hisina jawle men ɗen, o hisina en fof haa o naada en aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ko waqtuuji goo o juulay ɗi fewndo majji, waqtuuji goo o leetinay ɗi haa ɗi feƴƴa so o juula ɗi. Bi maana, so o juulii ɗi fewndo majji, o leetay ka golle, e misal. Kala golle ɗe goɗɗo jokki, tawata waqtu on fuɗɗoto haa o yaltoya fes, hara o heɓaali feere no o juulira on waqtu ɗon, ɗen non golle waɗaa ka barki. Yo accitu ɗe, yo Allah okkor mo golle goɗɗe goo. Ko en anndu non waqtuuji ɗin no yanñaa. Woɓɓe no sikka si juulaama ka juulirde, salminaama, haray waqtu on feƴƴi, o waye. So en ƴettii misal, Lagine ɗoo, Fana, odde 13 heures, wiyen 13 heures 20, haray waqtu on fuɗɗike. Ɗoo haa 16 heures 20, yani haa alansara hewta. Ɗon fof ko waqtu suɓaaɗo. Kono lawɗinirɗaa o, ko non ɓuri heɓirɗaa baraaji. Kono fof e muɗum haray a juuli e waqtu on fewndo makko. Donc, alansara kadi, so wii jooni 16 heures 20, ko ɗon o fuɗɗi, kanko kadi mo yehi ɗon haa telen 18 heures, wano 18 heures 20 ma 30. Ɗon kadi ko waqtu suɓaaɗo. Jooni non hakkunde ɗon 18 heures 20 ma 18 heures 30, hakkunde ɗon e naange mutugol, hakkunde ɗon ko waqtu kafaaɗo, mo Fana e alansara kafi, wonande joginooɓe ngantooji ɗi sariya newni. Ɓe waawaano juulugol fewndo ɗaa, yo ɓe juulu fewndo ɗon. Ɗum ko wano debbo wondunooɗo ƴiiƴan, tawa ko fewndo ɗon o laaɓi. Ƴiiƴan jibingol maa ƴiiƴan fiilayru. Faɗɗanooɗo orde 11 heures nun ko fewndo ɗon o ɗiwti. Feetunooɗo ko fewndo ɗon o ndikki. Ɗaaninooɗo e 11 heures ko fewndo ɗon o fini. Mo hellifanooka ko fewndo ɗon o hellifaa. Keefeero nun ko fewndo ɗon o naati Lislaam. Ko ɓe wiyetee jogiiɓe ngantooji ɓen ɗon haray ɓe waawi ɗumanaaɓe. Amma si tawii woni distance wonay hakkunde ka yimɓe ɓen juuli, gayni ka juulirde ɗon, ɗon e o juuloyde kanko kadi, ko wano 1 heure de temps, 2 heures de temps, si tawii ko wano Fana ma alansara ma geeƴe, ɗon haray ko e waqtu on o juuli. Haray o wiyataake o yaltini, o juulaali waqtu on. Kono wiyen alansara on, yani o wiyen o yalta, o yaha golle wano 15 heures meɗen ni. 15 heures meɗen ɗo, alansara juulataako. O immo o yaha, o wonoya haa naange muta. Tawa ko ɗon so hetto kadi juulugol alansara. Ɗo waqtu alansara on fuɗɗike haa lannoyi pereet, o juulaali mo. Honno ngo wonno e gerde? Allah taw hara ko imma mo faɗɗa, ma hara himo ɗaanino, ma hara ko yejjutugol, ma hara an tumati hari ko debbo mo wondi e ƴiiƴan fiilayru. En tout cas, ɗo hara sariya on no jaɓi. Sina ɗum ɗen ɗon golle yo accitu ɗe. Allah wi'a ko be on tigi golle ɗen ɗon golle tun. Yo hoore men Afrika, so yari men naɓay mo, o remoyay to, o juula nde o faala, o no o faala, o gerta, hara ɗum nanganto few. Nan. To Belgique, ko goɗɗo no woni ton e ɓeyngu muɗum. Ɓeyngu makko no tanƴinaa ka o ƴettee ɗon e supermarché. E ka nder supermarché, yo en anndi supermarché ji ɗin e leyɗe portoɓe ɓen, haray piiji ɗin fof no yeeyee ton. Ko harmi e ko dagi. Kala ko faalɗaa no nder ton. Kullu ma habba wa dabba. Wo e nder ko yeeyetee ton kon beere yeeyorto nder ton. Jooni non si ɓe ƴettii mo ɗon yeeyugol, no anndaa ñannde goo goɗɗo ƴettay biiniri henken o ara o ina ɗum ɗoo ko jelu madan. Si tawii woni o yeeyoroyii beere nden e nder ko o yeeyata kon, e njoddi e nder golle ko yoɓetee kon, haray on pourcentage ko yeeyi beere nden kon ɗum no tawaa nder ton. Hay si ko 1%. Yaali nun haray no dagi ka dagaaji. Yeeyugol beere no haram. Si on supermarché ɗon, si ɓe naɓirii mo nokku goo ka o yeeya, o contrôle wano nokkeeli goo, ɓe waɗa hara ka fruit, ka peesetee ton hara ko ton on tigi woni. E woɓɓe to, woɓɓe goo hara ka bireedi on ɗumanetee ton hara ko ton woni. Woɓɓe goo, no, en tout cas, ka teewu on woni ton hara ko ton woni. Hara na kañum woni ka central ga ka yaltirtee ton. O ɗaa ko ɓe waɗu prix on ɗon, o, sa faalama ɗuma, innama ko kilo hasabakar o peesane. On tuma tawa jooni a yaha ka yaltoygol to, ka comptoir, yoɓitoya ton. Si ko ɗum ɗon ella alaa, hay si tawi supermarché on no yeeya ko harmi. An si tawi ka yeeyata ɗon naa ko harmi yeeyata, haray no dagi. Puisque supermarché on no heɓude jawdi ka dagori, no heɓude ka harmiri. Si a gollanii ɓe, a ɓiiri lakkere, ɓe yoɓiima, an anndi wonde ko ka dagi ɗon, ko ɗon woni, haray ko henndiɗaa. Kono si ko kanko wonta ka comptoir, ko tawata ko sooda, ƴettoya to wo beerewa e junngo makko, ko kanko yeeyata. Si beere nden naatorii ɗon, haray no harmi. Yo yimɓe ɓen accu ɗaɓɓirgol jawle ɗen no harmi, ɓay si a heɓii ko ɗuuɗi woo, ko imma maaya acca, ma ñaama ɗum konso ma lanna, hara hiɗa wuuri. En tori.